bandiraɓe hoynade asman jarani pusodirde alaɗo yano artiɗo wonno ceerno dia are dow mon jiɗɗon koko laaɓi cer ƴewgal biyetegal fertu jiya jogui ɗum ko goto o wiyete ko ceerno dia cohluɗa ko udditare yawde jokkodir e ceerno dia tongode makko ko 78 016 22 22 nden ko keeri ko jokkodir e ceerno dia haydara mematama cohluɗa ko nanede e aduna o jokkodir e ceerno dia jiɗɗa ko noɓanede patron ma walla ko way noon jokkodir e ceerno dia cohluɗa ko kayitaji jokkodir e ceerno dia mbo yiɗa nadde kaso jokkodir e ceerno dia joguiɗo caɗele ɗe banggue laamu jokkodir e ceerno dia tampinaɗo e golle mum jokkodir e ceerno dia embo safra dohom siti peñɗo e cuuɗiɗo mo hunduko mum addata hendu ndu welani jokkodir e ceerno dia gorko pamara doole banggue dewgal jokkodir e ceerno dia gorko jawɗo yiide hoore mum jokkodir e ceerno dia debbo donkuɗo dartade so tawi ruñima funnague jokkodir e ceerno dia bandiraɓe ceerno dia nane nder leydi sénégal ina humta haajuji tongode makko ko 78 016 22 22 Kanko wiyo hulata, kanko wiyo fayata, ele kanko famata, jomi no limu. Kanko wiyo hulata, kanko wiyo fayata, ele kanko famata, jomi no limu. Wallam ana an men yite boñi wadi parfum min an ko pian sabande kado ko meda wadde parfum a wawi ko an comme no biram ko min boya fusi gallam woyi gam amayi kay hande barkal sanate o gal hande kambe tan fo hande mabe tuccu ha narata gotel ko kibal kebata hande yalla ma rewdi ni continue ya galle hande kam sanate to hande amayi wa hamid an pourquoi mbiya wonanji min ko gandum hen mi artan hankati be cati kam jew ko andan ko be cati kam o hedi kam nano o hedi kam nyam o hedi kam yeso kon heddi ben tini kambe fof be tini to ngondo tini parfum la ilaha illallah galle ma ngal fus ka andan ko wutti bula wala wutti bulaji wonno marko jelti wutto wutti bulaji wonno ko ono yaltino o urinimi o wi kam bade o parfum ko an jeeɗum mbimo min ciya parfum salmat urnim kambe fof urnim biba way an mbaɗa cekkene an mbaɗa nanta mbima kambe tan fof feram boni ferma kay diwi bonde ɗo kay hankadi ɗon bonirteɗa ɗo kay hankadi ko ɗo tan bonirteɗa ɗo tan dewrata hankadi kamɓe fof ɓe jaaha ɓe goccuma ɗo aɗa ganditumami ana yiyen galle keɓa toon amma ɗum sa naati toon hande sa naati toon Allah on e seedi hande ma buuba ɓuuri ɓoggi buuba ma ɓuuri ɓoggi andi en ɗo way hamid rut mbiya an je parfum min o si tappela rek wona hamid non boy dañ bëre rut mbiya an je ay an abula rut ma tam mbiya min kaldo no nemde haggilam wondani haggilam o min rutoto mbiya hanga deda mbiya an je parfum te ka anden hay biiba wonde sihilam fof hande o naati koy haala he kanko fof hande ƴeew o poñam o yonkimi mbami tan no por gloriani alon seedi wona caaha min mbaɗa min kakum koto ƴebbuɗon boy hamid sa waɗi ni moƴƴitade an jom wallam an jaaɗa haade waɗa parfum ji an fo gitta parfum debbo ni an hol fo gitta parfum boy parfum ɓuuri de wallam way barkal alani sidi boy parfum ɓuuri noon wallahi a parfum mbaɗo parfum kam ko to yahat caggal leydi hol jeeɗe parfum an ani allah anten allah minama kaldata ɗeɗo balɗe an boy comme dañƴo suuk debbo goto ñanden comme janot galle makko hirtiyade hirande nonum toon somin jooɗi min kirti hamen fari min jooɗi dow lees makko minen ñaam firwiji amen won mo go tan kaali mata o welti wi kam ɗum ɗo de taw il faut waɗen hunde o waɗino wiyan kalis mata o ƴetti parfum tan o piisim ɗum
Woy hegge ma yo nden dañƴa bone police ko debbo holen dia o boy woy hegge oh wodo suk debbo so debba mum bora nga dañƴande heñere waran jettode boy comme boy ko jimi ko ɓuri kam doole boy no dañƴande heñere o dal o ɓuri ko tuba tuba hondo doko mondana rewɓe o addu probléme fof sa an jom battani an jom ala kaɓuɗa an an min ane ala fof mum ala haydara momaɗa woni to joom gonɗa maldere rewɓe an ɗebalde ala debbo garɗo e ma ene woɗo ko haalma min eyyi debbo eyyi min kay debbo mi ala sohlani bomi debbo arani haytini on wo suk debbo garda ma ala haytini on kam on yiɗama ni on gañoma gañoma eyyi ɓeydi kam jam wadde ay mbiɗa to paɗa jeeyi galle mbiya parfum an jeeyi ɗum affaire o gas an mbaɗa ka kangal an sa yiɗa saɗe fittanma mbiɗa yiɗi fittanam ɗo an ɓe ha gaɓe deɗani mbiɗa yawta mbi parfum ko min jona jiɗɗa joni kadi jiɗa accude min gormiya an wona sehlma mi ɗaccatama jaaha jinmi ko gara jehen galle keɓoya toon ha haala ka suyta soɓe cuyti gara kalda e mabɓe haqqilantagal anani kono ɗo kam to woni ɗo hakkude sa yeyta mabɓe a mayide seeɗa mabɓe ɗa mayide ndewen ni jehen galle min kam gandane ko suuɗan ko siccude kam a meeɗa nder sutto wonande kam hande kam maɗa nder sutto hande jen kada min accam ɗo tan miijo joom jen galle accam ɗo tan ɗum ɗo anda jahata an neɗɗo aremake wima gorkam an parfum ma ƴette kay an waɗa comprendre hakkille nafata ko miijade mbaɗa comprendre wonko sehil ma waɗi a meeɗi arde gallo taw namdima parfum a meeɗa an a tindini kam hay somi tindinani mi waɗi gueɗe ke hakkille tan ƴettiyat ɗum an min ko gandume yangue dawaɗi holfo gandume yangue dawaɗi min mi ari boɗel guel kangel adi sokkade yam guel futtini kam guiton kon guiton mo kon ndeɗo kon gon o wi kam an jeeyi o parfum holno mbaɗami hamidou ya ari ñen galle hamidou mafima maafi walla supu kañ hande wara o unat kam tan ham ɗigga salmate ɗemgal mum lemsi ɗon wonata en wulle en haala biwa kam doole jogui womere wotere mi sol min Hamidou mi yadatama tan kono wona sehlam quoi kanko wela ɗum billayi ɗum ɗo kam Hamidou wela ɗum ɗum ɗo kanko tan ɗum wano ɗum remni Arsalama anti ada ñaar at kinnan ha joni arsalama Allah lel holo Allah ɗo e dow leeso ngo ɓaddani ginnajo aɗa yaɗan at lel pour ɗum ni mbalta a joɗata ɓe mongi mami ɗana tawi ko cuuɗo ɗan ɗanɗa mbasa kam fadde
min ɗanade ɗanaaki fanma ɗanade ko jogide ma haaju haaju holɗon mata wana debbo mbimami dañan hande envie lalode tawi suuɗo ɗanaɗa jam koko biba wala wona biba Lija. O ñandarmi Allah sumata hule gila mayaani. O tan ko gila ndesmi hule mi horimi dañ debbo goɗɗo. Te hule ala nafoore wallahi min anduno min hakkam si yani hule wallahi yaay mo ummatako mo. Te fulɓe mbi dewgal ma wono wel mbel ese maaya. Yuman debbo ma e babu debbo ma e kawu debbo ma ɓen fof sigi maayi debbo hanti so babu o maayi yumma o maayi kawiraɗo o maayi koriɗi fof maayi o wonta tak tumuranke hanti ko an tan o wondata te o kam ñande dargo tan mbeɗa ñaagui kam joomam tan an Allah meɗa ma turi woto wiyumi o yaaf o ko waɗimi koye aduna haɓɓimi ha mbimi coc hande ɗo ɗo gurmi e aduna ngorgu boni ko an woyi debbo goɗɗo arata ko an woyi waaleykum salam mbaɗɗa aɗa selli a selli jam tan mawɗum kay ɗum kay jam tan alhamdulillah min o adduna xam ne komi jiɗɗo jiwtiden bisimilla côté liggeyam côté liggeyam sengo liggey ma eyi andi lewru ma yi te min ko le 5 jobtenoon ha jomum suwa yoɓede ko goggo hule yoɓanno kam o ala ɗo yeten joni noon potimi yoɓede nde mi yoɓaka nden mbara mi haalanma eyi andi min somi liggeyimi ko min foti nafde nenami ɓinguelam foof koyam basi eyi hankkadi mi yiiɗi hebde haalisam biwa he an maraw a yijit min ka debbam mi jogima haaju wima yaɓa ɗum mbiya ala haaju yam kono hannde mbawɗa andu komi debbo ma hannde dal mbawɗa andu biiba ko debbo ma hannde cuhluɗa kam mbaɗaɗa andi hannde ɗo dañataɗo heɗere e joni yaaf ɓarga ma oy biba aɗam haalanma jo aɗa mine ma kadi sehilaɓe hakkudame ma wona joni fuɗɗi ko gonga guila enen goni sukaɓe ha joni wallahi fof wonko ganduɗa hen mi faami te vraiment to gonimi ɗo yeeɗi ƴeew komi jiɗi jiiden seeɗa haal waɗa memam yiɗa e memam eyyi ɓeto ga hannde mi dañan avi mema kam haal tan dañan avi hannde an jetta jungo ma har nga fawa duwam mi a dañano avi biba he an yawon debbam won gorko ma ha mi resma mi namnoma mbiya ala ha joni kebno muña ganda hannde dañataɗo haydara kalan mami ko kay ko pular kalɗa ko ko gonga neɗɗo Allah tagiri ɗum ko geɗɗiɗi rew Allah golla te a liggima ha lewru ma maayi aɗa foti namnade seeɗa ma kono ganda noon min rabita e ma galle o ko wuuri ko fof komo foti ko wuure hitande fof bomo dana koye juuɗe huleyi pawani o waɗi gueɗe hen kewɗe koye jungo mum woni te an a majjaka yaay mum ko timra ndiyam yummakko dal faɗɗoto tan ha yimɓe maayi ha tan kadi o ɗifta wonno haɗani kamɓe jaafoɗa Allah yaafomi galle maɓɓe ɓe gona yimɓe moƴƴuɓe ɗo ɓe jiiɗa mbeɗa andi Allah ɗumen maɓɓe leñol huley en nawliritake leñol huley en koɓe waroɓe worɓe ay min ko kiite huley mbaɗimde teelede kiite mum ko neɗɗo mo moƴƴani mo wona moƴƴo o kalis ma woni koye mum a ƴeewan noon mbiɗa aɗa wawi muñade kontina liggey ma ha o ara ko par ce que ɗum tan on solution tan wawi wood mi nani haalma mais wona ɗum neldeteno woodi min mbe sikke mbawkam neldude haaliso mi nelda ɗum nenam hankkadi kay fadde nde kam mi sikkani taw mbeɗa wawi ɗum hanko haalisam tan jimmi heɓde ɗum ko
hule jogi halis ma mi Khadija alay saga non njewti den yewtere sérieux te jinmi halande jinmi ngona neɗɗo anani taw ka neɗɗa aɗani joni min toño ha yaafo comme ñayiriɗam Allah ƴeew sa yiɗi bon ummomi aman ma joni Amgol aman ɗiɓaade primoji ko joni aɗa wawi gamna ham tan daal joni jiɗɗa am nede aman da tali nda daali fof ada tali anda daali kuma daali jaden fuuta noma biiba arra daali anda gini arra bara daali arra daali rokkuma daali jaden fuuta anda daali rokkuma daali jaden fuuta ey arra daali to reta ba yakku to wala yakku accu to lel biiba la guerrière cum amin ko bi jiddama wallahi ko jidda kala maddat ma saka hande non juudda do akam amana ka ganna way dum dañde ande kon belti an yi rek wiyam tan ana yidi jiɗi ayidi jiɗi ajjala waɗam ses noon Biba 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 hal mais apa ka hal Biba aƴma tawa noon an noon ɗay sahaji ɗin ɗay oɗo jikku sa jogui ɗum a sofat noon wallahi aƴma tawa wallam an xana nanata an wala memam de mi sohla hande yamemam yiɗa hande yamemam ana wattude Biba a am taxam ɗo ha parque goppora kam ni ɗum wawan Biba an ko woni an joni noon Biba renomi de lelam mbimami gacca kam Biba nda noon ɗo maisma tottunoma Khadija ka debbo te ana anda kono ka jontaɗo te hande a foti wawde ñam halis gorko normal te Khadija basda koye nan min Allah seek ɓernam nde tan lumbuma toon gila garɗa e galle he mi wonani e jaam kadi en dañi occasion hule ala ɗo les masa Allah ngoni nga ɗaati ha sa aran ɗo joni lelɗen ɗo ngol pinɗa fof ɗum wawiru 15 000 francs ngol pinɗa fof ɗum tottete 15 000 francs mbaɗa e posé no fami te ka poɗɗe jaɓ par ce que min wona debbo fof jiɗmi de mais an a jogi ƴiƴam pulago inama machallah ko noon mbaɗa yot quoi Khadija woto bun somi ari joni ma tottan 15 000 ɗo ɗo sa lelimɗo joni billahi rokkuma 50 000 kono ande wadde aɗa jogui halis mo poɗɗa kam yobde aɗa jogui halis mo joɓɗa kam wadde haɗa ma yobde mais o kalis mo jobdi ma ndi tottini huuli hen paari ɗum kay ɗum ala caɗele on kam ka keɓowo mais min ɗum ɗo ko hakkude men ko ganduɗa hoore ma sa lelin sa arno ɗo joni dilɗa walla goppoɗa ha jamma garɗa mbalɗa ɗo ha fajiri jaɗa min mo wawi rokkude 50 000 bon te chaque jour 50 000 mo poɗɗa rokkudemi ɗo naten somi ari mi waali ɗo ka poɗɗo yobdemi ɓayde huule ala ɗo totta kam haalisam mais beelem arɗo e tan totta kam 50 000 wadda tottata kam 50 000 non yewata bonna haala ka joni haala ko heewi enen tan suudu men ngara lelɗa ɗo mi ɓorto wurtam sen pari ɓuttuɗen juulen jokkoɗen hammadi hay goto andata a faami ar lelɗo less mbaɗen affaire meɗen mbiya ɗe sakka miskol ɗum ala probléme a fii babma a fii baban babma
te fotani wonde hakkunam e biba ko debam hol neɗɗo sufrata debbo mum resi ɗum e farata e sunna Muhammad cohla debbo ma wi mukko a yettotake mum meeɗa yiide bakkar poɗɗo noon meeɗa garim mbeɗa yonta e makko mbeɗa sohlimo ɗoy kam wona ɗo hanti ɓurim ko hen muusi ko pijirɗem o amnimi suudu ndu komi jara ha ñakkim fayida quoi aɗan ko fawen o leli o hollimi caggal billahi affaire o tellement que non way muusitemi quoi mi waɗan mérité ɗum quoi ƴew biba to ƴetti ɗum ɗo yeti biba yiyan yum yiyan yaay yiyan mawdira yiyan miñira buba guiɗen famɗi biba hande kala ko andi hande e dow leydi caggal Allah ko mino joni biba ko yi joni ha fuuyi joni min watti yaar ha mbeɗa sohla biba en sannoy est ce que ɗum ko lawol noon baldirima hanki ha weeti jammo juutayam ronkimi ɗana tellement ɓerdam nde ene fas ene muusa par ce que muusat ko ɓerdam nde neɗɗo honno resirat debbo mum mbaɗa hen poɗɗa ko hen wadde fof ha timma jiɗa wondude mum wima mukko a wondata e mum ɗum natti won dewgal hanti ngal dewgal harmi noon baldirima ha weeti sa seeri debbo ma haydara te aɗan ɓuuren muusi a seerat debbo ma yimɓe namnoma holko rendi ɗon korɗa dañ ko kalɗa aɗan ɗum ɗo wona neɗɗo fof mbawɗa ɗum haalande est ce que ɗum en yooɗi haydara ni baldirima ha weeti wadde hande ñalawma gonnomi contude waktuji pour so wemta ɗo kono hande gorom aɗa heñino ɗum de wallahi mi biwa no mbiɗi jiwda e makko ko hay goto watta ɗum de mami yewtito makko wonko yoftodirta yam ko kalmisino ko e ma ɗum aɗa wona yoftodirta yam lawol fota yoftade kono an hanki jamma dal hay dar hay ndege hewanto hanki ni mbaɗɗe ni ay mbaɗimi ni tan mbaɗimi hooram jaggimi hoore hanki ha weeti guiti muɓɓayi ni gorom ɓernde yo seeɗa noon seeɗa heddi tan mi fin mi ara fugguma noon ponnoɗa wadde noon ren an c'est probléme ma so masi finnimam jamma haron ka ɗanade temiɗan kadi bonnude kadi ɗoygol ma ala probléme sa fuggima tan momi uddit sa honguino kam momi uddit ƴitti téléphone am jima ha mbimɓe bip ma wallahi ha mbimɓe bip ma tellement que mbiɗa sohluno hooram isa ɗum de fewani biba ɗum hay goto fotani ɗum wadde waɗi ko fewani de wallahi hay goto fotani ɗum wadde kene fewani jonto paɗa to payɗa ko haala aɗan tupamke a pusat seeɗa noon mi haalan ma pus seeɗa abbito jaggal seeɗa ko noon mbatta joni biba ko wonma ko hanki kam goto fof na andi ɗum wona lawol fewani joni a haalni ham min kadi mi faami kono noon minne dal hande dal ɗum ala e hakkilam dal Salma bila hande dal ɗum ala e hakkilam jimmo ɗanade tawi hande mbaɗa yiyan ɓurmi kon ranmi yiiɗa ɗum taw waɗataci Salmata ɗum wona haala Salmata ay matton ko ɗo heedi Allah yiɗa ɗum nelaɗo Allah yiɗa ɗum gonkay te refi kewɗi en daña e dewgal e bayi ɗum ni ummuto eyi gorko ma tassa yakar mum gorko ma sohlotama ha para mbiya ɗum mukko ɗum moƴƴani
Allah yettan ɗum nala yettan ɗum gonga ɗum kay wat ɗum tawi ka kulɗo Allah kay salaki de gondum ko wawa anen cali biba kanyum ko cali min gondum ko wawa renden ko rendani pourquoi wawa ande ala envie kan tammi da ma jango Salmat ƴeewe hon mbaɗe kam ni de ko min mbad ala min wawa joga rewɓe tati e nder galle mi sohla hooram ronko dañde hooram a famani mata min mbimami hande mi wawa mi ala envie somi ala envie kay mbeɗa jogui droit wasde wadde wona biba kañum ko caliɗo kono min gondum ko wawa mi ala envie a waɗa kam comprendre kay te hande gonɗumi ala ala non Salmat ɗumen hersidi mo wonɗo ɓe fondirama jow ay hande fof ko ran wi laape noddumi kadi joni ko jamma mi yiɗa wonde ɗo mbiɗa dugda e ma mbiɗa sowda e ma oppo ha janggo tan amaranda min hay min ko rawni mbaɗimi wallahi gonga ma kay seydi saw kono hande kam ala hen tan waɗam comprendre ha janggo hey min wawa muñde ha jangga noon Salmat min wawa muñde ha jangga muña hanki mi ɗanaka weede ayni sa pri kam ni hanki mi jogiran ɗanata weere e wawdude am ñawni ɗum woni hoɗɗum onon woni rewɓam min sa jaɓa sa sali min yaade jeerde lawol na bafal o ɓuura min to yaade jeerde kanko wiyo hulata kanko wiyo fayata elle kanko famata jomi nawlimu kanko wiyo hulata kanko wiyo fayata elle kanko famata jomi nawlimu Jomen no limum, oppressé rewɓe galle baba. Jomen no limum, jomen no limum, jomen no limum, oppressé rewɓe galle baba. Jomen no limum, jomen no limum. Aɗa foti dande galle hoore ma, an jomte no fondo rewe ma, an dwanu ko tino fondo rewe maɗa. Sabote bo woni fa